mi jam duri mi siftore kono nde jamma ari taweɗani ɓe kari Fuuta yoora hamjuma yooro e sooño jinguma yooro ndiyam yooro ɓerɗe yooro gandal yooro dañal sinno komi asman mi diwatama ndungu sinno komi ndungu mi saynantama ƴiwonde sinno komi ƴiwonde mi worontakomo mi dira mi toɓa ha leydi leppa huɗo fuɗa gubo karaje majja leɗɗe cimto cuɗo piinda ɗe nanwa ɗe gojja waɗa hey bulaje e kala edda majje mijam duri ndeke mi siftori ngolam fola fola mola walla fola molu ndamdam diwa diwal lella ma diwal ɗi cewngu ndi diwa toga togi ndi yanta e toga togi ɗi toga togiji majum cewni mojam camine moƴa ngamgu baroɗe ngungo ndi wulata mijam duri ndeke mi siftore hikka nayam ko daneji ɗi gayi puri puuseji hikka nayam ne mbaɗi sete set holstein gumaji hikka durirdam ene mofta koppi dengo mbamdu e ndiriro heɗo mi heɗo soññago piruji ndi heɗo dille duusaji dudoji dukunoji ngaram ungo jeeri olel fiitira caali waalo mijam duri ndeko mi siftore hikka ko jontaɗe yonta hikka mi iwtinayat wela ndiyam moƴo ngari sippoɓe hikka gummin ko mali mboɗo jaggiɗe bille laawiɗe mboɗo haali hikka mi addani someri mi weldani e coɗɗiri hikka mi diwat beyni kartam taaso mi sorat e caali mi naata suutu mi salmina jontaɗo garga mafeeri abbo mi jawlotaɗe ngafanoro gadal loɓɓorɗo e damguelam lella mbadda em ada damal kon kullon piddukon mbaɗa fir mbaɗa garowol mi firlo jayso ɗi kurlo ɗe pe cakka saraji kan cakka ko eere cawndaɗe cirkiɗe pureje to déporde to waɗa pure kaseje bukkirde nde mi haalata on gandi somi haali mi sorto ratiji boobi e ƴiwole hikka komin sallinta mi sappino sawru wasa ko min jeeyi mi wasino hirde welat hami soggina ha pegge daneje kasuji keeleli mbaɗate bawɗi ndimagu min koymi jam ndeke mi siftori to jamma ari to ɗaniɓe kari dembele amadou samba nganndiraaɗo das nden kala men konngol nande famde sawtuwol ko denowo guergal on jalnama Allah jaam walla mbiya de Ibraahiima Mammadu hendu ɓumdu nden kala men yo Allah hokken ko jiɗɗen tan nden kullen yo Allah wallu wallah kul ɗi bawɗi koye kaali gallam to mbiɗa jooɗi e saare guelajo ha bawɗi yonta dilli to ɗinguiral beele ndendi ɗi tungi e sawru ngaluji ɗi deƴƴani kala paamo nani ko ɗi bawɗi kaali
ɗi mbi dañal jibini yontede basal wari ɓingu moƴƴagu ɗi ɗambi ɗi cerkiti ɗi heeri kala ganjo ɓurede so debbo so gorko yo haɓo basal kala mo haɓaki basal a ñani koyeera ko boneji basal tekminta gurdam basal ka kaso pittali geƴƴelle gurdam ɗo neddagu mayata ndimagu dumbe sagataɓe yontam e kala leydi gonɗon ummade yonti e habtade basal ko gandal e gollal cafrata ñabbuji basal soko laamu jiɗɗa ar ɗabbu gandal soko jawdi jiɗɗa yo ɓandu ma wel so janggaka famaka gollaka ha wuli ngaluji garata basal ne gasata peeje e warñede pellital e coftal ina balla gollowo jommune coktirde kalis ina cokta kala dame aljanna duniya aljanna lakara fitinaji duniya ha jayli jahannama ngal coktuɗa fof ko an goto natata kala ko joɓeɗa e gollal ko an golluno ɗum yero doro diallo ɗingiral jamma beela hetto beela ñande nogas jeetati seeɗa hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ñalaɗo hende hoccat nde mbeydumi e hooram mi ciime gonkam ciftormi wonde galle mo añananimi koyeera mi añanta ɗum winde gentinde foti rende gente genale ko dañjo ngaluji so ngalu finani e galle somi fini mi abboto e golloɓe jiɗɗo wurde beldam haɓoto basal nde pellit mi ɗaɓɓude mi fadani duusoɓe nde fajiri sekoto tawi mi seeki ladde miɗa taaɓo e caftal no paaɗo aljanna ɗo wimi ko hakkillam jaariɗam ko mbeelam jewtiɗiɗam ko miijoji ɓerdam jooɓimi ko duwawu jinnaɗam joguitimi ko pellital e warñedam ha naatmi ɓural tampu daña wune so aɗa ɗabba gollal yo ɓandu ma wel nde Allah jarni tampere barkini golleji ngaluji kewɗi naatimi jungo ha koyɗe deftiɗo ndewno miɗo hoota ko falkisinoɓe mi gadi jaɓɓade mi kebbinmi gallam gawri e kosam maaro e nebam ko nden beele ndendi ha welnoɓe nooti ñeñɓe watulaɓe cati mi ina mawnina sernaɓe darnimi e hoore sappeji juuloɓe ɗo ɓesgam dari foof ñeñɓe namanta eskeyɓe suddiɓe suuɗiɓe suuriɓe welɓe koddigu moƴƴuɓe gondigu rendo ɓe ŋoɓata koɗo ɓe gopata Allah hayso ko gongane koɓe ɗaminiɓe kalis hayso wona gongane na weli nande e wonde moƴƴo jamanu hande ko joguiɗo jakoraɗo sagataɓe golle jawdi so ndi heewi gonon moƴƴuɓe yero doro diallo ndeke pulla malaɗo o wi ɓe kollimi yenade pullam ɗo duusoɓe maɓe kaɗata yenade waɗɗaɓe yo Allah yurmo pullam yurmede hewti ɓerdam ha itam juuri gonɗam gurdam ko nando dewgal maygol ko nando ceergal ko nelnoɗo wonki nodditi yo juuɗe moƴƴe jaɓɓoma ndeke pullam alaɗo pullam yebɓe ngabbirɗe weeyo naati e birndindi jomiraɗo o yaroyi beeli kawsara to ñuñaji maleykaji yo yurmede Allah yajane gonda e nelaɗe kala ndeke pullam alaɗo aduna waylo waylo jammo mbayrunomi ndi leydi ko jofanoji bañe dow laddeji amen ngormali duule e kartali yimoɓe majeloci soggoɓe ƴiwonde na toɓoya ara rayuji timtimi e dow weeyo amen so ndungu arino duule cukka tekka ha cudda weeyo ɗe jowdira ha wayno ndungu dow pelle towɗe duule belta ɓaɗo leydi ha ñumodira e leɗɗe so toɓo toɓi marmalle caama gila cayani calli pusa ha ilam ngabboya dow jeeri fijo daneji e walñitande andonde kijali gabi e oodali noodi
e nder calli amen hello balo e sekkango gerlal e nder coyle amen hankito dow jeeri amen ko gendi ponƴi ɗumali kulle jambale e ñiiɓi edi e jinki tewɗi e daadi koloŋi e kooɓi ha goram aduna taggi ngoɗo hello neeso resndi ɗum taarih ɗeɗo kulle kedditima e jukkande daari kono holko wayli mbaaji leyɗe men e laddeji men beele ko keneeli batti tarnude duule no toɓoya e leyɗele goɗɗe yeewende ñande mbayni ko yeewende jaalo miijoji ndura e ñalli jawtuɗi ɗo jolle e pilli e nder jammaji gamotindi ɗo payi ka huufa gilli nguura ɓerɗe no cawla kure gilli ɗemɗe no jangto ko jilli ɗo gite mbadduno ŋaas ɗo wona fuuta e faas ko jungo e jungo ha foonde aas ɓen peƴe gille no irta bayraade ɗo giɗo e giɗo peññinta tawraade cuuɗinoɗi jeyte e garwande alay sago hannde ko cettande giɗo mawnina daande jangto gille gonɗuɗi jirgito belli dakmudi e terde carkito ndeelo e ɗaɗi ɓernde cukkito sago ko yo ɓerɗe jiindere lakkito yeewende jolnode woɗɗito koten e jammaji belaaji satunde bawɗi tunganta jolɓe ɗo dingre jewtuno yeewaɓe kolli e bayli gartire majjunoɓe welino galle mama e yontaɓe hande ɗo dingre katti joloɓe ɗe jeewiɗe dejji e jatoɓe Demmba ka gawlo ñoolaɓe bojji mbir bawɗi yani sippiro gasani weendu beeɓi roofol ɓe jarani wowlu dergitima rogere diggani mamayi fulle cattude peccitama maaje caali fof ndewama jowli e tule fof mbaalama gila ko ɓooyi geno yeddama kata fof tellinama bawɗi candallago pusama qaruna e ɓewre mum momtama firawna e bone mum joolama ñane mum kono makko ñoolama dewnoɗo e makko fof foolama nangue jeddo mutnama keɓe belde e mettuɗe fof jiyama nodditinoɓe ko gena fof kalkama yeru fof neɗɗo hollama laamuji lankendi liɓama peeje mabɓe kala pirtama kiɓanke woto sikku a woppama ɓooyi liɓi lipti kattane heeli helti jiiɗi e nandi fof usti itti mbaddi ñongi watti ɗo gotel joɗɗini bondo e moƴƴo fof ɓooyi wirni boodade hanki majjini ko andanoka jolni gacce balatnoɗe jengni ɓooyi tindini hirjini joom doole en tobnoyi ena joore ɓe jokoyi Demmba ka gawlo ñoolaɓe colli holiɗi goñotoɗi gaweeje ɗi diwani poɗɗe e jaheeje juurotoɗi e caaleeje connotoɗi dindeeje diwdiwnoji e kuɓeeje pirtonoɗi en peeje kelnoɗi en cammeeje naati gure mooɓi kala ndesaji colli ɗi cirkali peteɗaji mbeefeego bonandeji yoga heen ko ɓaleeji kutorteɗi e kala jamfaaji jeetati e jeenayi laatinoɗi pirtoji ɗi kurli maayo ko diɗɗe konuuji wondu ko wooturu e nokkuuji boli e jeereji kala ko kata majje colli taballeji majji dillino mooje bonɗi ɗi jillino jeeru e waalo men kala ɗi mboomino ko remano fof ɗi ŋoñino paabi men fof ɗi ɓolino orori men cafe ɗi paltino cirkali majji kaljenino daande maayo ɗi taccinino
Demmba ka gawlo ñooɗaaɓe. Gelol ngal cayaadi fof a husnaama, ɗo ndewnoɗaa fof ɗi mbaniima, ngal yo galiyel pele maaɗi ɗaccaani, jewte dingre maaɗi ñukindiima, ngenndiyanke wilaama nanngaama, jaalal leñol tooñaama dumbaama. kono mbiɗaa goonga a haalat hay sinno aɗa fale e yenaande, a deeƴataa ɗo wuuraa fenaande. eeriiɗo posal salii hiiɗeende, jaambaaro cuusɗo jom fimde, jaayre ngendi lewñunde. anndu hannde a teelaani, caggal maa ko min dariiɓe, ɗaccugol maa ko min teeɗaniiɓe, karwas kaso kasanka fof tijjiiɓe, unngaango mbaruude muñaango fawre fof min ngonaa ɗengiiɓe. min mbii tan ko ndumbiteeɓe, war hooreɓe ɓe nani ɗo ñaawaaka, taccinaaɓe nena muuli ngartiraaka, ɓooraaɓe e golle nani ɗo toppitaaka, wuyɓe ngalu leydi ɓe nanngaaka, ɓiɓɓe leydi nani ɗo njaɓaaka, kaallo fof nawteeɗo anndaaka. darnde men koye yonti, gel ngal ko goongo lotti, wurɓe fenaande otti, poofaade maɓɓe ɓe motti, ɓe ngerti ko juuti doole ɓe corti, nange penaale ɓe ndorti. Demmba ka gawlo ñooɗaaɓe. ngooka ɗo ƴoogatnoomi weytaare, njumpumi baagal cafiimi meere, koɗo ndariimi tem e jaakare, mboɗo wondi e fayre, mboɗo teddi no cindaaɗo hayre, telmiɗo tijjanooka soyre, mboɗo e kaa ngonka mbeñiika, nguurnooɗo korsa e ngooka, ɗo haajaandi itti ngoodnooka, watti ngotka majjanooka, yeeweende battindi e njolka, ɗo miijooji mbaddimi e kayka, ɓernde hodiindi ngotka, ɗo ngaannuma no denka, nawaaɗo ɗo anndaaka, duuɓi e banndum mo yiyaaka, ɗo bone tumrankaagu daɗaaka, ɗo garɗo newnanaaka, bayde mo geɗe mum toppitaaka, ɓuraaniyanke mo teddinaaka, ko ngarɗi ko yooɗi mo haandinaaka, mbayliigo ngarɗungo e cattuka, ɗo ɓoydiigo wootiri mo mettuka, ngam aduna ko itta ko wattaka. dewal geno hannde ustiima, waajuuji julɓe nuskaama, kaɗaaɗi geno ndagnaama, dagiiɗi makko kattaama, wonɓe annduɓe koomtaama, jarabi jawdi ɓe tefnaama, julɗo kulɗo Allah, ñaawooje geno koynaama, so diine l'islam dawraama, mbiyen koyen julɓe hawraama, ko aduna hawni mi laaɓaama, ɓerɗe julɓe laamaama, eɗen noddito diine faamaama, annabi laaɓɗo nulaama, nulaaɗo jom ɓural hawraama. e kuɗol Dia Mamadou giɗo ngendi Pulaar, gorko mo fondu. nulaaɗo Allah, haa yoma ɓurɗo windere, ko an toɗɗa ɓural e jingere, nulaaɗo Allah koolaaɗo e kaawisaaji tottaaɗo, jurum deero jaɓanaaɗo, jom ñeeñal jaabanaaɗo, nulaaɗo Allah, kaaray siro dokkaaɗo, jaambaaro kebiiɗo, annabi laaɓɗo nuunɗuɗo, jom pinal ganndo kuɓɓuɗo, nulaaɗo Allah, jom needi ɗigguɗo, jom jikku paarnorɗo, gardiiɗo wolde coftuɗo, annabi laaɓɗo labaaɗo, daraniiɗo diine jankiniiɗo, nulaaɗo Allah, ñalloowo e wolde mo tampataa, baaloowo juulde mo haaɓataa, mo tefani janngo yoomataa, malaama jaɓɗo haala ma, taare dewɗo jamirooje ma. Mamadou Dia giɗɗo ngendi Pulaar, komo fonde jeeri ngendi seere nde wuriyaaɓe.
Abdullahi Ali Diallo Jalliis ngaari waha mi yiɗima mi ancata daraniiɗo pular haɓata noddowo dental amata caktowo gande suuɗata gawlo pular yomata kuɓɓuɗo duɗe doytata carowo gande mo ɗawata Jalliis kaalowo gonga mo mallata jiɗɗo gandal mo ambata golle ma e pular sayata Jalliis gando jarale mo fuurata witti yanke mo fayata ngendi yanke mo tampata pinɗo paamɗo mo sekata Jalliis ha beelel ɓeeɓa min ɗaccata golle ma min kalat min ustata min cimta darde ma min kastata komi almuudo nema mi ubbata Mammadu Dia giɗo ngendi pular gorko mo fondu jeeri ngendi seremɓe e woliyaɓe Abdullahi Ali Diallo Jalliis ngaari waha mi yiɗima mi ancata daraniiɗo pular haɓata noddowo dental amata caktowo gande suuɗata gawlo pular yomata kuɓɓuɗo duɗe doytata carowo gande mo ɗawata Jalliis kaalowo gonga mo mallata jiɗɗo gandal mo ambata golle ma e pular sayata Jalliis gando jarale mo fuurata witti yanke mo fayata ngendi yanke mo tampata pinɗo paamɗo mo sekata Jalliis ha beelel ɓeeɓa min ɗaccata golle ma min kalat min ustata min cimta darde ma min kastata komi almuudo nema mi ubbata Mammadu Dia giɗo ngendi pular gorko mo fondu jeeri ngendi seremɓe e woliyaɓe bandiraɓe tedduɓe ɓe dajaba yo jaami kisal gueno wone moon wona e dendagal ko taari on wona kadi e pulago windere heeɗiyankoɓe tedduɓe ko adi fof mi won tan wonde jambaro jassata leñol jaɓana leñol jakata jakna leñol te kala jamfotoɗo jalkita leñol on jasat jasa leñol kono kadi kala jikkiɗo jikku leñol jibinata jambaro leñol jam waɗa jalo e leñol jeerinke jenguel leñol jalto e jalal leñol jeeya koye jaɓande leñol kala jimowo jimɗo leñol jiiɓata jibinande leñol jeynaba jinganto leñol jeeyma ko jeeyi leñol jamma ko jaam leñol jamanu men jaɓini leñol kala jarlitiɗo jibini leñol jumata saka jom leñol o jeeyete ko jagge leñol jomam jaɓangol leñol gati jeeyaɓe ma jaɓaɓe ma sikkela koye ngol leñol heeɗiyankoɓe tedduɓe hannde ko alarba nogas e jeetati lewru jeegoɗi hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi taw sawto ummoto ko ɗo ite Fanayi Ndoro galle Allah dirigo mboyi Racine Sary Yerim Diop wuro Makam Thiadio Dembarella e legal men biyetegal Sori Malé Idriis Oumar Saaw Allah jarama gorko mo silla e kare boowe mi wima tan wonde huuli fof koye saaha fof kadi tarikh mum tarikh fof e yimɓe mum e mbadi gurdam mumen ndeke noon saahaɓe nata timti keddoɗi keddowo ha abada yo wuur yimiyankoɓe leñolam ɗum noon mi ara jumbudema e nder nde ɗo yite rogere yimiyanke leñol rogere kadi nde mbaruɗen nadde so Allah kono oɗon paama tan
ɓanndu no sifori haa e ko nanndi heen oɗon ɗala heenete hakke sabu Idrissa Saaw e wondirmi muɗum nana golla heenete ko tiiɗi ɗum noon en puɗɗiriima jam leeli jam yo e jam leeli mbaalu jam leeli e wullooɓe leele ɓe ndarii jeeri ɓe coynii waalo ɓe ndaytoo ɓe pagga boje e cayɗe ɓe ndadda ɓe kiwa keeri ɓe ndiwa jam yo e jam leeli mbaalu jam leeli e wullooɓe leele mbaƴƴungo e ñiri ɓadine baabaaɓe aybuɓe ɓado gore cumba cajow perlo jewte ngalaa eɓe lufñoo jam yo e jam leeli mbaalu jam leeli e wullooɓe leele leeli e gumbalaa karto tan duƴƴe wanga caro gude e cayaaji mbeɗo lottude e karbaaji otta jam yo e jam leeli mbaalu jam leeli e wullooɓe leele taaniraa kon falla motta ɓen reenɓe ganni e aadaaji moftuɓe pine hakkilɓe koɓe bakane mawɗe loowaade leeli yo e jam leeli mbaalu leeli yo e jam leeli mbaalu jam leeli wullooɓe leele lawɓe ɓe boɓe e lehe so en kirndiiɗo o holɗo mbaalaten koto jaarga jom nayi jom gay biigi e ɓuƴi jam yo e jam leeli mbaalu jam leeli e wullooɓe leele jam yo e jam leeli mbaalu jam leeli wullooɓe leele bambaaɗo wambo hoddu hoɗanam fantan jeyi aynaaɓe nayi e baali ɗi ngalaa paɗe ɗi ɗiggini laaɓi jam yo e jam leeli mbaalu jam leeli wullooɓe leele maabuɓe ɓe geese e cañirgal looɗe ɓuuɓde e pehe cuuraayi noddanam ɓe suudu paati ngulle e luuke ngaskinen jam yo e jam leeli mbaalu jam leeli wullooɓe leele tafa jamɗi ñaaƴa ñalaande baylo ndaniiri e ɓaleeri taande e fullo yo kaal jawe pegge e cakaaji ɗelka jam yo e jam leeli mbaalu jam leeli wullooɓe leele sakke diidanam ɓiicooje maktumru e danngaaji hoto yejjit tenngaade gaalaaɗe talki lohi ko e ñawdalle jam yo e jam leeli mbaalu jam leeli wullooɓe leele mule holi an dillere dillin ɓerdam te ko an feekonomi gumala ummin ɗiiɗe mam jam yo e jam leeli mbaalu jam leeli wullooɓe leele aga feewi yoɗi baali on teddindirama ɗi ƴaroji ndiye daniri ko jolori ko min wela o haaƴo gallaji jam yo e jam leeli mbaalu jam leeli wullooɓe leele mi moro berti joɗɗi no ɓorɗi paɗe mi sinkoro ɗe karañe cuuɗaram ko ngalam dimo ɗen kay ɗe gona sasal jam yo e jam leeli mbaalu jam leeli wullooɓe leele mi tuppo woturu e suume pesode tan e jamani kinel mi diwo mi doƴƴo dilli keewa galam ɗi fof cengla jam yo e jam leeli mbaalu jam leeli wullooɓe leele mawɓe turooɓe ñengla sagataɓe ndaro mbewla hirtolel o yenne congiiɗo o mante o jaare jam yo e jam leeli mbaalu jam leeli wullooɓe leele fof ina yaawi no majango elle tan hella jajango ngo wirtima no wuuɗango ngo ñorgili no fada duppago Abdoulaye Ali Diallo Jalliis yimre windako ñande nogas e jetterde e ɓirwitaɗo junnaɗe ɗiɗi nogas to Castor Dakar gorko mboyo ha kandorgal ceeloji lewre bela yamude yero ɗo yudi e maayo tesem jaɓi bordollunga ali sili suude jinni sabbude seydani dande welde nanton nde ko Alassane Demmba Diouk gorko mo waade wundaki waade udum jelɓi tiggal bayraji bandiraɓe tedduɓe yo jame kise guene gone moon gona e dendagal ko taari on wona e pulago windere heeɗiyankoɓe tedduɓe hannde ko alarba hannde ko talata nogas e jeetati jeegoɓuru hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi tawi kadi gonɗen koye sori Fanayi sori Male Fanayi e nder daawal moɗon jimi pular tawino ɗo ɗum musidɗo meɗen Idrissa Oumar Idriss ko Saaw o yetta
e wondude Abdoulaye Ali Ba gorko mo acci baali kamɓe Tidiani Diawo lollirɗo cofel ngendi gorko Madina Gounass wuro diine lamorgo fulfulde Demmba Ka gorko mo Tekan Tan Boucar Sy e dendagal bandiraɓe jogiiɓe jimmen ngam tawtude yewtere moɗon Yimiyanke leñol musidɓe tedduɓe mi won tan wonde hunde fof koye saaha mum saaha fof kede tarih mum tarih fof e yimɓe mum ɓe mbaɗi gurdam mumen ay saaha ɓenata cimti keddoɗe keddo ha abada to banggue gacci belɗe nan toon ndi ko musidɗo moɗon Amadou Accel Gueye gorko mo nguy e jomba koole nguy kare kaƴe kartennam made mutu yolloɗe haɗata deŋade gorko mo beril e beri fonde heddi en koɓe tedduɓe mbiɗen ko daddori ko min woni daddori e ladde orore sukundam ko morlino kudu ɓaleeru haaƴindu ñiƴam ko carñe kinam ko parñe komi bonɗo mbaɗi hokorona ko aadi mbeɗa yaha mi lofo e ɓakke kono mi ñamata hakke ko min woni daddori mbakkide fetel pellori jeeri e waala ndendinori en ɗam fulɓe gaynori min woni daddori jam tekteki gañam mami ham leñolam ko ɓural mbeɗa wakki gural ina soomi hen lañal e kural kono mi warata ñalal pural daddori kaɓatmi koye kiiɓowo kamƴowo e nafki ɓittowo komin woni daddori reedam ko ɗehindu komin woni daddori reedam ko ɗehindu min ndi daddori pinal e ñeñal ganni cembinori naafigueji bonde telɓinori komin woni daddori yo haɗanam Ba Amadou Thioɓeri mi naata e jeeri koya mi taw toon Ba Mammadu Samba Doya gorko man girla sam binta aysi maram caɓe jillo bonɗo koto neltantaki komin woni daddori ɗon ko nokkuji ƴaroji pijirloji fulɓe estaroji keɗe ɗe yimoɓe leele ɓe gona ñamoɓe keele daddori mbeɗa yorto e kala weedu mi heewani ɗoygol no yeendu min ɓuuri yawde hayddu lendu jooɓaram ko defte kuɗi mi sifo kala eddaji puɗi komin woni daddori aynaɓe mi wona paynori hendu wurtu maya waɗa soyre so mbiɗa ito mi huɓɓa fooyre sammo yam piindi leɗɗe ƴiiɗe mam fendo waɗa keɗɗe mi nana koɗowo to fontan mi nana koɗowo jeeri koli rewɓe seɓɓe e saram ina mbaɗa woli tinani ɓooyani e tufde nayi joli nanmi koɗowo fantan ene tindi waali jantan komin woni daddori pinal fulɓe gaynori e ladde orori yo ɓooy en ɗam pulago tabtir ɗum denɗirago Abdoulaye Ali Diallo Jalliis gorko mboyo ha kandorgal ceeloji lewre Bela e Amadou Yero ɗo yuti e mayo tessem jaɓe borlollugali so ley suudi jinni sabbude seydani gorko jakwane jombode ñalle goral dare mayo jokki dumbuɗe falade fecci pooɗe fecce naynaɓe gorko gume e Samba Lade natire gulal yaltire inali to bangue filingo Samba Gaye yari malango dunguru gawde gueyle ɓakkeɓe towde ceerno Souleymane Racine Bal jaɓal yene tetigel tonguru majjula taka ballal buur ko ɗo woni mboyo waha e kala saaha wa ko windiroɓe taha on jarama bandiraɓe dingiral Jamma Bela hetto Bela wona lacci saño saka guela Jamma Bela ko kolle ñawñuji junnira eyyi ɗum noon mataw bandiraɓe tedduɓe mi waɗa hen e yimre wotere ɓandu ndu hattanani ɓernde nde so Allah ina tampinen seeɗa ɗum noon ɓatten mbaɗamo nen tan Yero Doro Diallo dalilu gandal deɓe lembe pinal
sala faade e peeral laawol ɓamtaare e daɗal yero gandalaandi ni ngaspinala ɓangi ni gite e hakkillaaji fertini eɓɓo ɓamtaare yuɓɓi ni kala ko fallato a yirbi ni kala ko waɗɗinta a yende ni yero a feri laabi a halli kalluji ɓural a holli nangodiral fulɓe a golli jihaadi leñol a felli a yeehi kala teddugal a julli yero jiɗɗoma yiɗi ko ɓural muɗum mo añma añi ko hoore mum mo rewma yetto fandare muɗum mo jaɓatma heɓa sago mum mo yero mo anda goro juɗat mo anda jordi sarat ngal ɗemgal o famɗinat gollotoɓe pularo fuynat mo fendi min rimat yero a wonti ruhu aɗani e nder ɓerɗe aɗa yoni ɗiɗe men gandi aɗa honi fittandu aduna aɗa honi e nder hanki hannde e janngo no kammo e ngo maayo mango ndi leydi e kala sengo e nder nade e kala ƴongo kala ɓurɗo fof ko yero jaasi kombo ñemandi yero pullo fof yo wonto yero o wuuro yero o tawa yero to aljannaji mallu janje yero ɗum noon bandiraɓe tedduɓe yo jame kisal gueno wone moɗon wonay ko taari on wonay pulago windere Idriis Oumar Saaw mi yiɗino dusdema ha ɓooyo kono ɓernde jaɓani ɗum noon dajaba e kuɓal yo jame kisal gueno wone moon ko musidɗo moon Abdoulaye Ali Diallo Jalliis mo Mboyo Waalo hande ko nogas e hande ko talata nogas e jeetati jeegɓuru hitaɗe ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗo ete sori Fanayi ngendi Moussa Ndongo mo Fanayi Ndoro galle Allah diidi gumbo e saari rimje pour makam caje demrella assalamu aleykum dingiral jamma bela on calminama on juurama kadi on beltanama machallah ceerno Idriis Saaw a weltanama no feewi de ko noonne bandiraɓe foof aha ko gonga noon koye yimiyankagal gonɗen mboɗo sikki ha joni en jaltani ɗum min kam ceerno Jalliis ko namdal tan joguimi ɗo e ndeɗo yimre ɗum noon nde dañoyɗa temps foof mboɗo yiiɗi facciru mum sibo waɗa heewi haalde wonde jambaro jasata leñol jaɓɓat leñol jakata jakna leñol haɗo ɗum jofoyno manam ɗum somin namdimama facciru holno mbawɗa faccirande min e ndeɗo yimre sibo mboɗo sikki nde jeeya koye jime ma nde ɓurɗa wawde haalde walla nde ɓurɗa wawde reftade e kadi e yimre ma wonde walla mi anda tawi ko yimre mbiyanmi ɗum walla ko natirɗe ma aɗa heewi haalde wonde koyne tolnoo e duuɓi capanɗe jeegom ko hare ɗemɗe ngenndiije ummanaa sinno wonaano jime jimɗi ko nanngam e nanngam a ɗanndirat no kaaldata ɗon ni eyi aɗa haala heen wonde yimiyankaagal huunde wonde fayida ɗum nen so min naamnimaama facciru ɗon ne holno mbawɗa faccirande min caggal nde ngaranɗa min e jambaro jasata leñol ngaranaa min ko fewri e ko kalta wonde ko hare ɗemɗe ngenndiije ummanaa sinno wonaano jime jimɗi tawan nanngam ɗon kadi mboɗo yiɗi ngartana en heen seeɗa eyi ko noon ceerno Hamidou Ndiaye Allah jarama a jaram namde ɗe ko henete jeeya eɗe ballita ha no feewi ɗum to ko mbinom ko wonde kino tolno hannde duuɓi capanɗe 5 dewɗi ko hare ɗemɗe ngendi Afrik umana sababu nde gilde pular fuɗɗi ɗuminede jangguede ha e ko nande ɗum woni ko jiɗmi haalde woni kino tolno hannde duuɓi capanɗe duuɓi capanɗe jeegom dewɗi ko hare ɗemɗe ngendiji Afrique umana joni noon daawal mum so yurnitama so en jurnitima daawal jangde ɗo gila nde fuɗɗi e nder leyɗele meɗen ha tengti noon e wiyoɓe fulɓe a faami ngal ɗon nder daawal ina jeeya henere ko wiyete ko yimiyankagal ina jeeya e ko lawƴi walla ko sembini walla ko hirjini yoga e hannde pulariyankoɓe mbimi noon so daawal mum yurnitama ma taw docotte nden fooyre hol nden fooyre pooye pular ɗeyɗoyde hannde koɓɓuɗi man taw docotte nden fooyre ko baalaaje jime e jimɗi ɗe hattanteɓe ɓiɓɓe ɓaleeri pukki e duɗe meɗen ɓe gaddini ene ɓe cuusni heewɓe hankkadi ha gonti yimiyankoɓe ha jarani ɗumen wawde janngude ɗemgal ngal ina kutoro waɗi ko ɗum woni kin tolno hannde duuɓi capanɗe 5 walla jeegom dewɗi ko hara ɗemɗe nganndiiji Afrique umana so daawal mi yurnitama en to doccotte nden fooyre ko baalaaji jime jimɗi hattanteɓe ɓiɓɓe ɓaleeri pukki e duɗe men ayi ko aldaa ina ala gaagal jimi ina jeeya ko softinta almude e bitowo e nder hara ƴellitare ɗemgal sabu woni yimre nde keɗorɗa ma jarane hen huuɗi fof kone wawi wonde fof to banggue hirjino to banggue guilli walla ko ɗum wawi wonde fof ma jarane a faami ha daroɗa henede wawde yitude goɗɗum
ko wona e dow ndiɗo eneten mbaadi ɗum noon ko gueɗal ngal kewmi fuɗɗorade e dendagal so tawi mbeɗa waɗa jime ha e ko nandi henete saabu ina jeeya e ko sembintami tigui rigui ɗoftade ɗeɗon nder golle kono kadi ko ɓuuri henede ko kadi e jaala tigui rigui ɗo mbiɗa wonde jambaro jastata leñol 2004 mbindumi ɗum jambaro jastata leñol jaɓata leñol jakata sa ƴeewi alkulal ngal foof ko dia kañum foof woni e windere nde woni e yimre nde foof no didori ko dia a faami ɗum noon ko hollidde yimɓeɓe wonde to banggue pular eɗen mbawi windirde alkulal gotal mbaɗa henede ko cohluɗa ko foof wonde noon jambaro jastata leñol kañum jaɓata ƴeew jaɓata leñol kono jakata jakata leñol yimre nde ko nde baalel manna kala henede ngol guittuɗa hankkadi yimre nde natti jogade fayida kono noon ko ƴiƴam ɓandam ko henete ɗum jeeya noon